واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: القاعدة 24: من سبق إلى المباحات فهو أحق بها من غيره. المراد بالمباحات هنا ما ليس له مالك ولا هو من الاختصاصات، لقوله صلى الله عليه وسلم: من سبق إلى ما لم يسبق إليه، من سبق إلى ما لم يسبق إليه مسلم فهو أحق به. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, himo jokki, himo soggande en ɗe tugaale. E ɗe tawata no mahi e hoore muɗum mas'alaaji buy ka fiqhu. Hiɗi yuɓɓindiri mas'alaaji nanduɗi bus. O nafi en ɗo moƴƴi, o addani en ɗo tugaale buy, ɗen tugaale ɗon wani en mas'alaaji ka fiqhi, mas'alaaji buy. Hande ko tugalal 24ɓal o addani en ɗo. Ngal tugalal ɗo, ngal kadi no jogii nafoore moƴƴi, non wattanen fondo e maggal moƴƴi. Si ngal ɗo faamaama moƴƴi, e yeddondire goo e hakkunde piiji ɗi tawata hari jeyaaka, e ko honno ɗi jeyirte, ɗum ɗon ɓeyda e wallitaade. Ma yeddondiraaɗi ko hombo jeyi, ɗum ɓeyda e wallitaade. Ngal tugalal ɗo, ngal senndinana en hakkunde ɗum ɗon. Tugalal ngal honɗum wi'i? O wi'i, "Man sabaqa ilal mubahaati", mo attike e piiji dagiiɗi huutorgol ɗin, o attike kanko, "fa huwa ahaqqu biha", ko kanko ɓuri handude e ɗin piiji dagiiɗi ɗon, "min ghayrihi", edi goɗɗo goo artuɗo ɓaawo makko. Piiji dagiiɗi huutorgol. Mo ari tawi hari hay gooto huutoraali ɗi. Hay gooto jogitaaki ɗi. Hay gooto gollitiraali ɗi. Hay gooto waɗaali jeyal e majji, waɗaali junngo e majji. Kanko o waɗi junngo e majji, si goɗɗo goo artoyi ɓaawo ɗon, wi'i ko kañum jeyi. O woya. Ko attiiɗo on ko kañum jeyi. E piiji Allah subhanahu wa ta'ala on tagi ka leydi ɗo, o accani en enen ɓiɓɓe Aadama wuuruɓe gaa ɓe naftorteeɗi leydi ndi, leɗɗe ko woni ka leydi kon, imma ko leɗɗe rimooje, hara ko ko ɗe rimi kon huutorte, maa ko haako majje on huutorte, maa ko ceɓe majje on, maa ko ɗaɗi majje on, maa ko leggal ngal seekete waɗe madriye, maa soppe howire, maa soppe e sunne waɗe kembu, maa soppe sunne defire waɗe leɗɗe defirɗe, maa ɗum ɗe kaaƴe, goɗɗum ko koccu, ɗen koccuuje no huutore ka mahugol, e kaaƴe njane huutorteeɗe, maa njaare, maa ɗum ngaluuji ko Allah iri ka nder leydi, pétrole no hen, uranium no hen, bauxite no hen, kaŋŋe no iri nder ton, e kaalisi tafeteeɗo no iri nder ton, sila no iri nder ton, e honno, e janɗe no iri nder ton, piiji bus no iri nder ton. E ɗan ndiyan, ndiyan ilojan ɗan, maa ndiyan dembuɗan ka nder leydi. E nder ɗan ndiyan ilojan, jawle no e majjan, liƴƴi no ton, e kulloy naftorteekoy no nder ton. Mo ari e caangol, o nangi liƴƴi. Si goɗɗo ari ɗon inni, "Hee, ko caangol amen ni." Est-ce que o jaɓante? Ɓay liƴƴi ɗin ko liƴƴi amen, ko caangol amen. Ma o ari ka maayo, o nangi ton liƴƴi. Ma o nangi ton noora, o hutti guri ngin, guri noora. Noora ñaamataake goy, no harmi ñaamugol teewu on. Kono guri ngin no waawa huutoreede. No hoppe, yeeye kadi prix sattuɗo. Sifa wano ɗum, mo yahi ka buruure. O tettoyi ɓiɓɓe leɗɗe ka buruure, wano nete, wano meeko, wano kansi, wano tugi, wano ko ittete nebban ko, wano candaku e ko wayta wano non. Mo yahi soppoyi leɗɗe ka buruure, waɗi fuuru, waɗi fuuru, juɗi, waɗi kembu. Goɗɗo ara ina ɗe ko leɗɗe amen ni. Ma soppi leɗɗe ɗen seeki madiriye. Ma soppi haako kon naɓi foyiroyi. Ma uni ko ñaami, ma leɗɗe goo haako muɗum ko firsinirte wano ngara. E ko wayta wano non. Leɗɗe goo ceɓe mum ɗen no ñaame wano ceɓe laabi, wano ceɓe ɗum ko wayta wano non. Leɗɗe goo ceɓe muɗum koko ñawdorte. On tigi yahi, o siri, o ñawdori, goɗɗo ina e ko leggal amen ni. Sifa wano ɗum ɗo, ɗi piiji, haray ma o yaha o mooɓa kaaƴe boowal. O mooɓa kaaƴe bus, o adda oto, o ƴetta ɗum, o naɓa, o yeeyoya. Goɗɗo ara inna o, ɗe kaaƴe ko kaaƴe amen ni. Ma ko koccu on, o mooɓa koccu on, ma o yaha o asa njaare. O adda otooje, o ada. Sifa ɗum kaliyeerji ni, e ko watta on non, ɗum ɗon haray ko hombo jeyi? Ko ɗum ɗo dambugal ngal woni e yewtude. Maana piiji ɗi Allah tagi, naturel ma. Allah tagiri ɗi ni, won goɗɗo araali ɗon, si an a attike arde, ƴetta ɗum huutora. An atti ɗon, haray ko an jeyi. Mo aroyi ɓaawo ɗon, ko si tawi a okkiimo, ma a yeeyiimo, ma a luɓiimo, ma a luwiniimo. Mo ari e ladde jeere nden buruure nde tawata haa hannde banu Aadama hay gooto meeɗa hoɗugol ɗon. Meeɗa remugol ɗon. Meeɗa waɗugol ɗon hoggo. Aawa. Maa nde hay huunde ko hollata wonde goɗɗo hari ɗo ko batte goɗɗo. Ɗo ko fakkeere goɗɗo, maa ɗo ko saabeere goɗɗo, alaa ton few. O ari, o howi ɗon, o aawi, o darni suudu. Ɗon ko kanko jeyi ɗon nani. Ko kanko jeyi ɗon ko waɗi o tawaali batte goɗɗo, o watta batte goɗɗo. Ko ɗum o faala en yewtude ɗo. Ɗum wiyete almubahat. O wi'i, "Almuradu bil mubahati," ko faanda ɗo e ɗi dagiiɗi huna ɗo, "ma laysa lahu malikun," ko ko mara jeyi. Mo andi sina mubahat dagiiɗi? Jooni, ñiiri maaro no dagi. Ndiyan laaɓuɗan no dagi. Conci ɓornagol ɗi no dagi. Na ɗum ɗo faanda ɗo. Ko faanda ɗo ko piiji ɗi harma gollitirgol tawi hay gooto gollitiraali ɗi. Attiiɗo arde e majji on ko kanko jeyi ɗi. O wi'i tawi alaa jeyɗo, "Wala huwa min al ikhtisasati," wona kadi ko jeya e ko hertori. Ko honɗum sendi hakkunde jeya e hertorgol? Jeyal ko ɓiɗɗo Aadama on jeyata. Hertorgol, hay ko wona ɓiɗɗo Aadama no hertora. Wano wi'en tapiiji juulirde nden, wi'ataake ko juulirde nden jeyi. Ɓay juulirde wona mara wonki, kono ko kayre hertori, ko kayre waɗana ko geɓal mayre. Innen tande juulirde nden, ko juulirde nden hertori. Ampuuji ɗin ka juulirde, ko juulirde nden hertori, ko ɗum wiyete ikhtisasat. Wano daabeeji ɗin, si ɗi waɗanaama goɗɗum, innaama ɗum ɗo ko fii daabe on, ɗum wiyete ko ikhtisasat, si wiyete jeyal, milk, ko ko mari wonki, tawa no mari haqqille ko kañum jeyata. Si on tigi ari e nokku, ma yi'i piihun kun tawata kun hertora e huunde, huunde kadi jeya ɗo, so hendike kun ɗon haray ko kanko jeyi. Ko ɗum o faala en yewtude. O dallinori ɗum, maa ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wi'a, kono hadis on ka haqiqa wona selluɗo ka tuugorde, fii kala ma'ana makko on no selli. Kono tuugorde nden Cheikh Albani, rahmatullahi alayhi, mo maaki, tuugorde nden wona sellunde. Wo Nelaaɗo maaki, "Man sabaqa ila ma lam yasbiq ilayhi muslimun, fa huwa ahaqqu bihi." Mo adike e huunde, nde tawi hari adaaki mo e mayre ɗon julɗo, haray ko kanko ɓuri handude e nden huunde ɗon. Mo ari e nokkuure, tawi hari julɗo goo araali ɗon golli, araali ɗon holli jeya, haray kanko attiɗo arde on, ko kanko jeyi ɗon nani. No wiɗen non, sanadu on fihi da'af, ko Abu Dawuda fillimo, e Bayhaqi ka sunanu makko, e woɓɓe goo kadi. Mi yiɗa ɓurtuno hadis on, no woodi karmakooɓe goo wiɓe hadis on himo selli. O wi, "Fa yadkhulu fi hadha as-sabbu ila ihya'i al-ardi al-mawati." No naati e ngol adagol ɗo, wurnutugol leydi maynoodi, ɓe inna ihya'ul mawati. Ka dambuɗe fiqhu, ko non ɓe addirta dambugal ngal, babu ihya'il mawati, dambugal wurnutugol ko maayi. Ko faanda ko maayi ɗon, ko wona wonki, ko wonki iwide, ko ko tawata hari gollaaka. No terto, no woniri no Allahu tagirno ɗum non. Ɗum le ko ka leydi. Leydi, ko leydi, mi leydi mayndi. Na wi'aaka ihya'ul amwat. Ko tawata, e sawi mawat, ko maayino, kañum wuurano, ko no maayirno non law. Ɓay, ko ɓuri sellude kon, ko maayi kon atti ko wuuri kon. Khalaqal mawta wal hayata. Si tawi non wuuri haa gayni maayi, wurnutugol ɗum ɗum, ɗum ko amwat, ma mayyit. Wurnutugol leydi mayndi, leydi ndi hari haa hannde ɓiɗɗo Aadama gollaali e mayri. Ma inne, woɓɓe golliino, kono ko e siècle ji ɓaawooji, batte ko ɓe wannoo kon fof lanniino fayda iwi. No gasa yi'a ina ha ndaara ɗo. Ene no gasa ɗo yimɓe goo hoɗiino ɗo. Kono no gasa ɗum ɓurino duuɓi 200, 300. Hein? Ɗum ɗon hare leydi ndi, hay si ndi wuurno kono ndi maayitiino, mo woni no mayndi. No naati ɗon. O wi, "Fa idha ahyaha", si wurniti ndin leydi ɗon, neɗɗo on, o wurnitira ndi honɗum? "Bi hafri bi'rin wasala ila ma'iha." Asugol woyndu hewtoya ndiyam mayru on. Na o ndaare fuqahaa en hiɓe seeɓi moƴƴi no ɓe yewtirta non. O wi'aali tun asugol koloyru. Ko asugol koloyru ndiyam ɗam suppito, o yaha o hewtoya ndiyam ɗam. So o fuɗɗike asugol, o yahi haa e hakkunde, o yahi haa o muutoyi, kono ndiyam yaltaali. Ɗo o wurnitaali koy. Ɗo so acciri ɗon non, goɗɗo aroyi kañum asoyi nokku goo, haa heɓi ndiyam, darni, ɗuman tawari nano ɗo, min hari ko ɗo mi tanike ɗo. Seede mum a yii ko asa ɗo ko koloyru mi fuɗɗuno asa ɗo, mi yahi haa mi heɓi mètre 5, kono mi aamiri tun mi hewtaano ndiyam ɗam. La, ɗum no kontaake wurnutugol. Kono si o asii ndiyam ɗam yalti, wattaama ƴoogeede, haray ɗon ngurdam, fuɗɗoode ngurdam heɓike. Aw ajra ma'an ilayha, ma o pooɗoy ndiyam, o addi, o ilini haa o hewtini e ndin leydi ɗon. O waɗoy kanal, o asi kanal, o addi haa o hewtini ndin leydi ɗon, o saakiti. O waɗi mbalkaaji, ma basenji, ma o waɗi tiyooji, o iri haa o hewtini ɗon, ndiyam ɗam tawi no woodi. Foti o pooɗo ɗam, o ittoy ɗam nokku goo e caangol, ma o ittoy ɗam e maayo. Foti o aso ɗon haa ndiyam ɗam suppitii ɗon. Ɗo haray o kontaama o wurnitii ndin leydi ɗon koy. Aw mana'a ma la tuzra'u al-ardu ma'a wujudihi, ma ɗum o haɗi, o pottini ko leydi ndin aawirtaake e mum, ma reme e muɗum si ɗum no ton. O itti, o addi, o wi ka manaqi'i al-ma'i, wano diide diide ndiyam. Leydi ndin ko boora. No waɗi diide diide. A wawata, a awata ɗon, a remata, a darnata. Si goɗɗo aroyi, o rambli ɗon fof haa heewi, tew ndiyan ɗan fof iwi. Tawi jooni ɗon hino waawi darnaade, maa no waawi aawaade, maa no waawi remaade. Ɗo kadi o wurniti nani, ko kanko jeyi. O wi, "Wa ka kasratil ahjari idha naqqaha minha." Wa si tawi hara, no jeyaa e wurnutugol ngol, wa jooni leydi ndin no mari tunte, tunte kaaƴe. Ɗon ko kaaƴe a waawata fayde a rewde feƴƴa. Goɗɗo ari dégasi kaaƴe ɗen, o itti ɗon fof, o laɓɓini pos, o hentini few, o addi bulldozer, o pottini kaaƴe ɗen fof, o hoosi ɗon fof, woni machallah o terrain hettiiɗo. Maa ko pelli wonno o asi haa feppi, ɗo kadi o wurniti nani, ko kanko jeyi. Aw yabni alayha bunyanan, maa o mahi e hoore ndin leydi ɗon maadi, o waɗi annexe, maa o waɗi cour, o hoowiri cour haa huuɓiti. Ɗo, ɗum ɗo fuu ko e nooneeji, o wi fa bidhalika, ko sabu ɗum ɗon yamlikuha, o jeyay ndin leydi ɗon. Jamil. O addani wonde hino leydi ko mayndi. Maana ndi ɗo haa hannde goɗɗo gollaali e mayri. Maa no wirden noon, e zamanuuji, zamanuuji woɓɓe no gasa gollino, kono ɗum woni siècle ji, siècle ji. So ari, kanko attike mayri, o jeyay ndi, kono ko honno o jeyirta ndi? Ko yo wurnutu ndi. Honno o wurnitirta? Ko ndiyan heɓo, o eto haa ndiyan heɓo e mayri. Imma o asa koloyru, ndiyan yalta, ma o tokka tiyooji haa o adda ndiyan ɗan, ma o asa kanal, haa ndiyan ɗan hewta. Ɗo ko noon e wurnutugol. Ma goɗɗum no e mayri noon, ndi waawatano ko hoɗaade few, ndi waawata ko remaade, ndi waawata ko aawaade. Sabu diide, diide ndiyam booraawino e muɗum, o addi, o rambli, o yeri haa mon jooni no waawi darnaade, no waawi aawaade ko kanko jeyi. No ndi wawnoo no, kaaƴe ko woni e mum e pelle, e cehe, e tunte, goɗɗo waawataa no waɗde ɗon. Hay fus o ari o itti ɗum ɗum fof, o laɓɓini pos. Alhamdulillahi, ɗo kadi o jeyi leydi ndi. O ari leydi ndi hindi, ndi wonno tout plat. Kaaƴe alaa toon, njane, wonaa e boora, wonaa e ɗuma, wano boowal, ma e fitaare, o ari o fertike, o darni, o jeyi. Ma o ari o fertike, o howi. Ma o ari o fertike, o waɗi kuuru. Ɗum ɗo fof holli wonde ɗo, o tanike ɗo, ngol tanagol ɗo, ɗum ɗon jeynii mo. Amma so ari tun jooni o mooɓi kaaƴe. O ari o addi agrégat, o hibbi agrégat o. O addi koccu o hibbi, ma o addi njaare o hibbi, ma o addi kaaƴe bloc o hibbi. Ɗum no holli, ngol tanagol ɗon no holli wonde o jeyi, si ko berɗum ɗon tun, karamokooɓe fiqhu ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no ini ɗum ɗon tun jeynotaama. So ari ɗon o asi gaawol, haa huttiti, soubassement clôture, kono o waɗaali hay fus ko, o asi tun. Yalli ɗum ɗon no haray kontete o jeyi ko tani ɗon kon ka o jeyaali. No woodi wiiɓe ɗum ɗon no yona, hollata wonde o jeyi, ko ɓuri sellude kon ɗum ɗon tun jeyintaama. Tawi noon waɗi soubassement o, ɗum ɗon haray jeynii mo ye. Ma o howi hay si ko leɗɗe o howiri, ɗon kadi haray o jeyi. Argol tun woncita, ferto leɗɗe, soppa leɗɗe ɗen pottina. Tawa aawaali, goɗɗum howaali, darnaali, ɗum ɗon tun jeyinta. Ko tanagol goy. So wakkilike haray o fuɗɗike, kono haray wonaali taho jeyal makko. Ko ɗum o yewti en ɗo. O wi, "Walaw kana an-nahru al-mubahu aw al-wadi yasqi huruthan yamurru alayha quddima al-a'la fal-a'la, li'annahu asbaq." Si tawi jooni caangol, na caangol dagingol, ko noon caangol dagingol, ko caangol ngol Allah elini. Wonaa goɗɗo kanalise ngol asi, waɗoyi, addi salndu caangol. Si ko ngol ɗon caangol wonaa mubah dey. Maana wonaa fow fotata e muɗum. Kono caangol ngol Allah ilini. Innen ma ɗum aynde. Caangol ngol no rewa, no yarna hurus jam'u harf, gese, jardin ji. Caangol ngol, ngol aray, ngol ilay, yimɓe ɓen yarna, yarna, yarna. Ko hombo ɓuri handude e ɗan ndiyan ngol caangol? Ko wontirɗo dow on, ko mo ndiyan ɗan atto hewtude e jardin mum on, ma e ngesa mum ɗon. Ko on non si tawi jooni, hara ko yo kanalisu ndiyan ɗan, ɗan naata taw ka jardin makko, ko kanko haani taw naa yo accu ɗan feƴƴa, ɓeya to yarnoya, fuɗɗore sakkitiiɗo on, on ɗon si o ɗon ɗin tinni, o udda, oɗa heedɗo makko kadi uddita, oɗa ƴawra dow. La, ko iwru dow. Mo ɗan atto hewtude ka mum on, yo on ɗon pooɗu ɗan taw. O naɓa ɗan haa o yonna fes. So o yonni, o talta ɗan non, ɗan feƴƴana heedɗo ɗon on, on non kadi pooɗa ɗan, yarna haa tuma ɗon ɗi to, ɗan feƴƴana o. Ko non woni e yaarude haa sakkitoyi ɓen. No gasa sakkitoyi ɓen fayda hara ɗan ɓeeɓi. Gasi, si ɗan lanni fes, ka sakkitiiɓe, gasi ko waɗi, ko atti ɓen ɓuri handude e muɗum. Ɗum ɗo, no naati e barrage ji ɗin fewndo ɗo. Ye nandi ono saddu al-Nahda, barrage Nahda on wonɗo Éthiopie on, no ari pooɗoral hakkunde maɓɓe e Sudan, hakkunde maɓɓe e Misra. Tentini Misra, Misra no darti moƴƴi. O no ɗuytude ndiyan ɗan, Nil on, e kamɓe haray ɓe alaa heɓude quantité mo ɓe wuwno heɓude on sabu on ɗon barrage. Kono si tawi ko l'islam on ndaarira, tawa Éthiopie ɓe jogi haqqe. Ko caangol ko ka maɓɓe tubbi, ko ton ngol woni e iwde. Ko kamɓe ɓuri handude tawa e ndiyan ɗan. Ɓe huutora, si feƴƴi ɗon aroyi e Sudan, ɓen ɗon kadi huutora ɓeru ko mari, ko hatonjini e mum ko. Feƴƴana non Égypte, si Misra, si yollitoyo ka Bahrul Abyadul Mutawassit. Andi gongol goo no iwri, Niilowol goo no iwri Uganda. Ngol no iwri Éthiopie. Iɗi arri fotti Khartoum ɗon, ɗi wonti gootol, ɗi yahi Misra. Idan ɗo ko non wayi, kala caangol wongol e ilde, kangol iwata ɗon, kangol atti hewtude wo taw ko ɓen ɗon ɓuri handude e ndiyam maggol ɗon, on tuma non si feƴƴano e luttuɓe ɓen, wano non non, wano non. Parce que ko mubah, ko huunde nde tawata fof no fota e muɗum, ko Allah tagani yimɓe ɓen fof, hay gooto mara ton junngo, hay gooto finansa fii muɗum, ɗo haray ko attiiɗo hewtude wo, ko on ɓuri jeyde, ma ɗum ɗon mo atti hewtude wo, ko on ɓuri handude e muɗum. Jamil. Imo addi ɗo ley taaliq jamil jiddan. Andi o innama mo attike e nokkuure. Nde tawi hari goɗɗo go attaaki mo, ko kanko atti ɗon, ko kanko ɓuri handude e nden nokkuure. Ɗo hay nokkuuli ka wona e huutoreede ɗo. Innen juulirde, ka saffuwol arano. Attiiɗo hewtude ka saffuwol arano ɗon, place ka o jooɗii ɗon, ko kanko ɓuri handude e muɗum. Edi sakkitoyiiɗo ara imo, imo, imino, an ko a pay kan. Onon sukaaɓe ime. La, ɗo si na hara ɓe waɗu needi, ɓe teddini mawɓe ɓen, ɓe waawi wiide, "Ah, baaba en minen, ko min atti arde ɗo." Ɗaɗo maaki, mo attike e nokkuure, haray ko kanko ɓuri handude e nokkuure nden, kanko jeyi nokkuure nden. Jooni, woɓɓe no, payko, o addi ɗo, o wi'i, si paykun attike arde ka saffuwol arnol kun jooɗike. Taw si no sellana mawɗo argol immina paykun kun raɗo kun inna e kun yaw ka saffuuji ɓaawooji kanko jooɗo ɗon ɓay ko mawɗo, ma ɓay ko karamokoojo. Si en ƴetti ko hunni kon e o hadis ɗo, "Man sabaqa ila ma lam yasbiq ilayhi muslimun fa huwa ahaqqu bihi." O ɗo no huuɓiti hen, ɗum ɗo no naati nder ton. Kun paykun atti kun wonde ka saffuwol arano, on place ɗon nden ñande ko kanko ɓuri handude e wongol ɗon haa gayni juulde. Woɓɓe ini o e payko ko e raɗe. Fii honɗum? Laaɗo maaki, "Li yaliyani minkum ulul ahlami wan nuha." Yo heedu e an, e mooɗon, yo heedu e an joomiraaɓe haqqillaaji ɗin, joomiraaɓe faamuuji ɓen. Kono ɗo Nelaaɗo maakaali ɗo heedata e an sinaa ɓen. Ko rerɗingo ɓe awa, yo ɓen ɗon ƴettude hara kamɓe heedi an. Yo ɓe wakkilo ɓe ara law. Yo ɓe wakkilo ɓe kata katanno hara ko kamɓe heedi yam. O wi'aali si wonaa ɓen ɗon heedata yam. Ɗum waɗi ɗo paykun kon si kun woni yeeso. Si mawɗo ngari ko yo jeeji kun, "Baaba, acca muññanoɗaa mi ɗo o haqqe ma ɗo, an dira ɓaawo ma yaara yeeso to, min mi hetta ɗo." Si kun salike, wonaa yo on tigi raɗo kun. Ko waɗi sa raɗike kun? A raɗike paykun ka saffol arano, hoore kun ari law kanko. Ɗum waɗay taw wurin hay argo ka julde mettita kun. Min mbiya tan, si mi yehi to ɓe raɗɗo, ɓe ñaaɗanay la. Kono bappa kaaren hanki, seeɗa ni ɓe piya Allah. Julde mettita kun fes. Mo gasa ko, mo acca hay juulugol hannde kadi. O detto en, min mbiya hay to ɗum ɓe no mahimi terti kenani. Ɓay so en balo yani. Ko jokka yaago so a balo, ma waɗoya tana. Mettita kun. Ma do hay si kun accaali arde ɗon, on raɗiiɗo kun pottini kun ɗon, o yejjitantaa kun. Ɓay kun sa waɗi kun, kun janɗida e mum, kun maanditoto koy. Miɗo maanditi ɗo hay woɓɓe, meɗen joginoo kotiraaɓe, en jogi kadi kaawraaɓe. Si wano ñiiri tuppal, maa ɗum ñiiri ñappo, maa ñiiri kile, ɓen kaawraaɓe amen, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Meɗen fu, men sukaaɓe fof meɗen mantu ɓe, ne hey, waɗanee fay ɓen bus. Ko ɓen woni e njanɗude. Maafanee ɓe, waɗanee ɓe ɗum. Goɗɗo woɓɓe no toon kotiraaɓe ɓen, hey, ɓe ko fay ɓe ni taw. Ite, ɓe ɗum ɗo gaynay ɓe. Mais aussi men jooɗoyke men haa kotankaaren si ko ɓen senndi. Ɓen Allah ittu ɓe e senndugol. Hein? On tigi, haa jooni ɗum ɗo mi yejjita ɗum, kono ka hakkille an ɗo. Ɓi kala ɓe hoɓi faatinoke, nawde mon tigi ƴettira e ɗum hay huunde, kono seede paykun, ko ya watta yila ko wolata, ko waɗata kun ko. Ɗum maanditoto koy, e ko senndiri hakkunde, awa, ñaaɗuɓe, ñannguɓe, fidduɓe ɓen, e yimɓe yurmeteeɓe ɓen, gollitooɓe maɓɓe hoore doy. Taari a jeeji ko baaba anndi, ɗo ko an addi, pellet ɗo ko haqqe ma, a waawi wonde ɗo. Ko an jeyɗo, kono mi jeejiima. A waawi accande lan ɗo, mi yaha ɓaawɗa, an kadi Allah yo waɗe mawɗo. Allah waɗu barke ma. Ko ngimo toon ko yaare ko welti. Problème ala kono woɓɓe ko jan, yimɓe ɗo, hijire to, dari, kum, hay ko ngara jooɗo ɗo. Ha! Ya akhi, no woodi ɓe tawata, ɓe metti, ɓe sakkitoto arde, ɓe haɓɓito, kamɓe wonta yeeso. Kamɓe sakkitoto arde, kono be kadi ɓe wonta yeeso. Ɓe wona e ƴaaɓagol yimɓe, tire tun, pottiɗo, immiɗo, nawi. Ko hara hay mawɓe wuri no haaniri e maɓɓe. Wallahi, hara hay mawɓe ɓen, no woodi woɓɓe goo, ko hay almaami ɓe ɗi maɓɓe no aani, no maapodi e maɓɓe. Hakken ko ɓe metti fii, ɓe ñaaɗi, ɓe ñanngi, ɓe fiddi. Ɗum ɗo ko si ko paykun anndu kun ko honno jooɗortee e saffuwol, ɗum watta, pinti panta, ɗum sowonsinta yimɓe ɓen. Amma si ko sowonsinno hun, ɗum haray ko yeetagol addayɓe kun ɓen, ta o ɗo janngine mo needi juulirde non si addon mo ga. Naam, o wi'i, "Wa ammal miyahul mamlukatu," amma di'e jeyaaɗe ɗen, "fa innaha ala hasabil amlaki," ɗen non ko embere jeyɓe ɓen, si ko koloyru goɗɗo, maa ko kanko waɗi kana ɗon addi, maa ko kanko tokkoyi, tiyooji haa addi, ɗum naawi ko, no, yimɓe ɓen, Nelaaɗo maaki, yimɓe no fota e piiji tati, "Al-ma'u wal kala'u wan naru." Yimɓe no fota e piiji tati. Yiite ngen e ndiyan ɗan e huɗo fuɗuko kon. Tawi ɗum ɗo ko si tawi hara naa goɗɗo yarni ko haa ko fuɗi ma aawi ko dey. Ma yiite ngen wonaa goɗɗo addoyi huɓɓi nge. Ma ɗum ndiyan ɗan wonaa goɗɗo pooɗi ɗan addi ɗan ma asi. Si tawi ko Allah moƴƴini kon. Ɗum ɗon fof no fota. Ko yimɓe ɓe moƴƴinani hoore mum kon, yangi finance, ɗum haray ko finance ɗo on jeyi, ko imma toroɗaa ngo okkore, ma inna yo yeeye, o yeeye. Ɗo haray yimɓe ɓe yo faamu ɗum ɗon, no woodi di'e wonaaɗe e huutoreede, ko tiyooji tokka mbuuɗi buy finansa ndiyan nan adda. Ɗo haray ko si joom addi ɗon inni ko yaa yoɓu, haray ko yaa yoɓu. Woɓɓe ko moterji waɗoyi ka ndiyan untoyɗi toon, ɗin ɗon woni e bugaare ndiyan nan adda. Ɗi moterji ko ɗi consomayɗi, ko essence ma carburant ɗi woni e consomude. Ɗum ɗon si tawi joom muɗum e wi'i, haray ko beru am min, ɗum haray ko beru makko de, ɗum ɗon Ɗo yimɓe yo faam ɗum noon kadi. Jooni noon, hono ɗi caaɗi. Jooni wonugol caangol ngol rewi e leydi ma, ngol feƴƴi. Ɗum ɗon no holli wonde, jooni wi'aama ndiyam maggol on, an mo caangol atto hewtude ka muɗum, si ɗan gila ɗan feƴƴa, ko an ɓuri handude e naftorde ndiyam ɗan. Kono jooni, ngaluuji wonɗi ka nder ndiyam, wano liƴƴi ɗi. Yarli haray ɗum ɗon kadi ko yaa haɗu, hanga haɗa yimɓe inna nono ɗo on, ɗo on, tamo nanga liƴƴi ɗo. O fiiɗa jeyi leydi ndi, ɗa wurniti leydi ndin ka caangol woni e rewde ɗon. Tindina wonde haray ko woni ka nder ndiyam ɗon kon, ɗum kadi ko an jeyi. Ɗon ko attiiɗo o. Ɗon ko attiiɗo o. Wa alayhi, wano ɗe maaje jooni. Jooni loi international ɗon no sendi, no wi'e al miyahul iqlimiya wal miyahud dawliya. Ndiyan ɗan tawata hii ko wonɓe ka sera ndiyan ɗon ɓen, ko kamɓe jeyi ɗon. Ɓe eɓɓani ɓe, mi annda ko 50 kilomètres, mi annda ko jelu. No eɓɓa ɗo haray leydi be leydi. E maayo ngon, e nder ɓorde ka ndiyan ɗan e leydi ndin jogondiri ɗon. Etete ɗon kilométrage ji haa saabakaari, inne ɗum ɗo, ɗo ko onon jeyi. Toonin ton, ko kafaa ɗum, ko aduna on fof. Ton, a waawataa wiide goɗɗo nanngataa ton liƴƴi, a waawataa wiide bato rewataa ton, a waawataa wiide goɗɗo attaa ɗon navigue muuɗum. Ɗon ton ko fof kafi. Kono non ko happanaɗaa ɗon ko woni takko sera maa kon, ɗum ɗon ƴettay ñaawoore wonde ko an jeyi, ko faalaɗaa o wattaa ɗon. Si ko nanngoowo liƴƴi ɗon, ko bee faamondiron. Si ko bato rewata ɗon, ko bee faamondiron. Kala ko watta ɗon, ko bee faamondiron. Ƴetti non nanndita e madhab Imam Malik on non ñaawiri fayde ko ɓatti non. Ɓe innay al haram. Yani hurum huunde. Huunde o huunde no jogii hurum. Wano koloyru, Nabi men sallallahu alaihi wasallam no maaki, koloyru no mari hurum. Sa asii ɗo koloyru e leydi ndi jeyanooka, ko beru honto wi'eteɗaa ɗum ɗo hiɗa jeyi sabu ndu koloyru? Hurum mayru on ndaarete, no wi'a sogone 50, haa taaro o huttita. Ɓay ɗum non ko takko koloyru ndun, ɗum non ko hurum mayru, ɗum non ko an jeyi. Toonin ton a jeyaa. Si naa hara a wurnutu toonin ton kadi. Jooni non, ko ɓatti ka wonɗaa e gollugol ɗon, nokkuure nde wurnitaaka. Ko ɓatti ɗon kon, ɗum ɗon takko ma on ɗon ko hurum ma ɗon ko an jeyi, ɓe inni ma qaraba shay'an akhadha hukmahu, ko ɓatti huunde nde ƴettay ñaawoore mayre. Ko ɗum wano Muzdalifa, wano Mina, jooni ko ɓatti keerol ngol kon wattaama, wonti si ko ɗon takko ɗon, hay so lumbi keerol ngol seeɗa, si ko takko keerol ngol ɗon o waali, fuqaha en no inni haray o kontaama jooni ko e nder Mina on maa ko e nder Muzdalifa. Sabu wi'ugol huunde si ɓattike huunde, hay si hewtaali nde, haray ƴettay nden ñaawoore ɗon. Ɗum ɗo wano ka meɗen dunki hoy koy, e kunsi hoy koy, e boowoy koy. No ara, wano menen ka amen ton lawnu, hari ko pitaaji ɗin beru majji, beru pitaaji ɗin tu, hari ko ɗum golleten. Kunsi hoy koy ko yalti e boowe ɗen, kon fayda ɗum gollataake. Ɗum ko waɗi fortay, ɗum ɗon si forti, geeɗe wonayɗe ton ɗen ko ɗum nayi ɗi ñaamata. Dunki hoy koy ka ɓoretee ton, ka takko caangol, ɗum kadi hari gollataake. Ko waɗi haray ko kalin woni ton e jooban e ko watta non, ɗum ɗon ko ɗum ɗon hewtataake ton, ɗum ɗon ko nayi ɗin ñaamayno. Jooni non, ɗum ɗon fof jooni ko ton non maaro ko moƴƴata. Ko waɗi leydi ndin ko iwata ka pale kon, ila yaha ka ndantaaji, waɗi ton jooni wooɗi wontiino pitaaji wonti wondiiji. Jooni non ɗum ɗon haray ko hombo jeyi? Ka lasili, jeyɗo senngo dow ɗon on ko kanko jeyi senngo ley ɗon. Haa hewtoya ka caangol. Wonaa gaɗa ton, kono gaani ɗon on fof haray Ɓe kon, ma garaba shay'a akhadha hukmahu. Ko non ka yaltiroy ton, ka ngesa mban yaltiroy ton, koy kunsihoy ɗon, ma piilun ko wonata kon hakkunde ngesa mban e boowal ngal. Jooni nokkeeli buy ton, fayda pitaaji ɗin no ñaamude boowe ɗen. Ko ɗum ɗon non ɓuri moƴƴande en enen, way haray ko wona deforugol, ko forugol, waɗugol foore. Jooni ɗum no, sina fii ko wona e sunneede kon, leɗɗe ɗen no yahude ɗe fuɗa ka takko boowal haa jooni ton buy, jooni wonti ka remete. Ngam ɗum ɗon kadi haray ko on tigi jeyi. Si tawi ko buuwu ciifu ko ɗuuɗa woni senngo dow ngesa makko mban, ma becce ngesa makko mban, ma senngo ley ngesa makko mban, ɗum ɗon haray ko kanko ɓuri hanndude e mum. Amma boowe njane ɗen, ɗen non ko mawaat. Jooni nokkeeli buy boowe njane ɗen, yimɓe ɓen no arde lottisa ɗe. Hari wiyete hoɗataake e boowal. Iye, ko boowal no gonno hoɗa, yii boowal ko yoori ken, waɗi ni, wattitiri ni. Taman sa no wiye boowal hoɗataake e muɗum, ko sayna e takko saare. Dani wi ko jooni ɗo ko hoore ɓunndu, ko hoore caangol, ko e bilim balanji no ɗo, e ɗo, teliije e ɗum, jinna no ɗo, jinna ko ka buruure ton ɗi wonata. Amma si ko ka mo yahi e nokkeeli ko Konaakiri ɗo, yii guyanji, guyanji ka wona e hoɗeede. O taway ɗum ɗon jinnaaji ɗin suusa wonde ga koy. Idan ɗum ɗo, jooni ɗen boowe ko kafaaɗe. Yataake jooni, haa menen ɗo ɓay ko menen ɓuri ɓattorde boowal ngal ɗo, haray ɗon ɗo fof ko menen jeyi, boowal ngal fof ko menen jeyi. La, donc mawaat yo senndire sulh. No waawi lotiseede haa gayne, awa yimɓe ɓen mo ɓe heɓa toon, wi'e mo ɓe heɓu teere. Ɗum ɗon ko kanko jeyi, ko majjanan, ko gratuit. Jooni noon ko ɓeydi toon kon yo ɓe faala ɓe yeeyita haa ɓe gayna kadi ɓe waɗa e maslahaaji maɓɓe kafaaɗi, ko noon woni ko haaniri. O wi'i, "Wa min furu'i hadha al asli," no jeyaa e calɗi nde binndeere ɗo, "As-sabqu ila saydil barri awil bahri." Adagol e barooɗe ɗen ka njorndi ma ko waañetee kon ka nder ndiyam. Liƴƴi ɗin, no wi'irɗen non ka nder ndiyam, e kala kulloy wonkoy ka nder ndiyam ñaametee koy koy fuu. Attiiɗo yahude ƴawna koy woo ko kanko jeyi. Ko wano non kulle ɗen ka buruure. Jooni mi yahi ka wowɗaa remude, ko ngesa ma, ko fakkeere ma nde eggutuɗaa. Mi tawi ɗon toogeere, ma lopoore, ma jawre, ma bolempoteere, ma sariire, ma jawlal, ma ndunsa, ma eda, ma kemba, ma mawba, ma si mi fellii ɗum, a wiyata, "E, ɓay ko kay fitaaran felluɗaa, ko min jeyi." O woye. Ndi mbaroori ɗo, ndi yahay ka maaɗa, ndi yahay ka oɗa, ndi yahay ka oɗa. Ɗum ɗo fof no fota. Kala mo Allah waɗi, ko on ɗon atti nanngude, maa ko on ɗon atti fellude, ko kanko jeyi. Ɗum ɗon, kulle buruɗe ɗen fof majje, kulle buruɗe ɗe fof majje, ko attiiɗo henndaade ɗe wo, ko kanko jeyi. Woni noon ko henndori ko fellugol, woni ko henndori ko waɗugol ɗum gantarɗo nannga, woni ko doggo nanngiri junngo makko ngo, woni o fampi no o gerdi wo. Ko noon wi'ɗen kadi ka maayo. Aw ila hatabin, maa ɗum leɗɗe, ko leɗɗe yorɗe, teeneteeɗe, ɗum ɗon kadi ka buruure, kala yahuɗo, so a yehi a tawi hino banihi, maa hino cimmehi, maa hino meekohi, maa hino kansihi, maa hino pellitorohi, kala leggal ɗa waawi soppude, haɓɓa, rondo, adda, duncitora maa yeeya. Aw hashishin, maa huɗo. Huɗo anndi jooni e cooɗi boyi, tentini lawnu, hari ko huɗo kon ɓorete adde ñappire. Ka boowoy, ka piiloy, ka ko ton ɓoroyte. Wiyataake kun boowun ɗo haray, awa ko ɗo huɗo ko beru amen menen. Menen misiide nden ɗo. Misiide wonde go arata ɗo, o woye. Huɗo ko ɓorɗaa kon wallinɗaa kon non ko an jeyi. Huɗo fuɗu ko fuɗan ko hoore mum, ɓay na an yarni. Na an tagi ndi leydi, wona an yarni ko huɗo haa ko fuɗi. Ɗum ɗo haray ko foppu no fota ko attiiɗo ɓorde wo, ko kanko jeyi. Tawi jooni si tawi noon hara ko e fitaare ma ɗum fuɗi. Hay si ko e fitaare ma ɗum fuɗi. Ɓay tun wonaa an yarni, wonaa an aawi, attiiɗo arde wo haray ko kanko jeyi. Ɗum noon si tawii ko an faalaa gollitirde, atto ara ɓora kisa wallina. Aw nahwiha, maa ko nanndi e ɗum ɗo, ko ɗum wano jooni nokkeeli goo, ko kaakeleeje ɗen, ko ɗum ɓe ñappirta. Ɗum kadi, so on tigi kaakeleeje ɗen, ko attiiɗo arde o, woni ko kaakelewal ngal, fii ko ñappiree, woni ko kaakelewal ngal, fii ko ittee, waɗee e gate. Fow haray ɗum ɗon ko fof no fota e muɗum, ko attiiɗo ƴettude o, ko kanko jeyi. Aw nahwiha, maa ko nanndi e minal mubahaati, immorde e dagiiɗi ɗin, wi'ɗen, wano leɗɗe ɗen, si tawii jooni leggal ngal no fuɗi ka buruure, so a arii, si tawii ko a seekoo madriye, a seeki, goɗɗo wi'ataa ma e huunde, ɓay tun wonaa e leydi goɗɗo wurnitaandi leggal ngal woni. Ɗoo non, si tawii ko e leydi goɗɗo wurnitaandi leggal ngal woni, ɗon woni ko tugihi, woni ko cimmehi, woni ko bantanhi, kala leɗɗe seeketeeɗe ko huutortee kon, si wonii tun no fuɗi e leydi wurnitaandi, ndi anndaa ko kaari jeyi ɗum ɗoo, ɗon ko woni nder ɗon kon fof, kaaƴe wonɗe nder ɗon ɗen ko kanko jeyi. Si ko njaare no ɗon, on njaare ɗon ko kanko jeyi. Si tawii ko rute woni ɗon, woni rute ko leydi ndaneeri, ko ɓe meltirta kon, ɗum kadi ko kanko jeyi. Ko woni ɗon kon fof tigi tigi on, ɓay tun ko e leydi ndi o wurniti jeyi, woni, ɗum ɗon haray ko kanko jeyi dey. Kono si tawii ko e leydi buruure, tuuluulu, goɗɗo alaa e gollude ɗon, ɗon ko attiiɗo arde o ko kanko jeyi. Si ko leggal ngal attiiɗo soppude ngal, on ko kanko jeyi. Ko haako kon attiiɗo helde kon, ko kanko jeyi. Ko woni, si ko kaaƴe ɗen mooɓuɗo on, ko kanko jeyi. O wi, "Faman sabaqa ila shay'in minha", mo attike e huunde e ɗii ɗoo lintaari ɗoo, "fa huwa ahaqqu bihi", ko kanko ɓuri handude e muɗum dey. "Wala yamlikuhu", kono non o jeyirtaa ɗum ɗon, "illa bi hiyazatihi", si wonaa kumfenugol, waɗugol kumfe muɗum, waɗugol jeyal muɗum, kañum hendike. Honno tigi hendorta? Ko imma on tigi soppa naɓa mara, ma mooɓa nokku goo, naa yaago tun inna awa ɗey to, kiiɗo netehi. Kiiɗo haɓɓa taara lincum. Yahayno men tanagol, awa, neteeje ɗen, nete woni ɓe toŋayno. Si woni tontaama, woɓɓe himmuɓe haa ɓen, ɓe naɓoray lincoy, ɓe ara ɓe taara ki. Ɓe taara ka binndere makki. Ɓe feƴƴa ka ɓajel, ɓe wata teddugol neteeje ɗiɗi nde wootere. Jooni yimɓe ɓen ari, ɓe si ɓe, "Ɗum ɗo goɗɗum taari ɗo lincum, maana o ɗo tanike." Ɗum ɗon tun jeyintaa mo. Hiyaasa on ko be on tigi tetta. So tetti neteeje ɗen, o liɓii ɗe ka binndere, hay so mooɓaali ɗe nokku mun. Ɓay tun o tetti ɗe, o itti ka hoore lekki, ɗum ɗon ko kanko jeyi. Kono tanki ɗe ka hoore lekki, ɗum ɗon haray tindina wonde ko kanko jeyi. Si tawii non o ƴawi nder dow ton, himo tettude e salndu. Yalla no sella ka goɗɗo go ƴawa e salndu go kañum en tetta? Ii. Wonugol o fuɗɗike tettugol ki. Ɗum ɗon watta mo hiyaas, wonata ko kanko jeyi ki fow ɗon. Ko si tawii yimɓe ɓen accanii mo ko ɓen ɓay o fuɗɗike ki ɗo, enen kadi mahan en ɗuttude ɗen. Kono si naa ɗum, ko ɗe o tetti ɗen ko ɗum o jeyi, goɗɗo kadi no waawi ƴawde e salndu go, goɗɗo kadi ƴawa e salndu go, o ɓe tetta, ɓe holla yawde fii. O wi, "Laa bi mujarradi ru'yatihi", wonaa beru tun yahugol yi'a. Min mi yahuno de mi yii tugi kin ɗon. Kin ɗon ko min atti ki yiide. An atti ki yiide, ɗum jeynaali ma ki. Kono non mi tetti, mi soppi ko'e ɗen mi wallini. Goɗɗo ari ɗon, "Non, min mi ƴetta ɗe ko'e tugi ɗo. Puisque tugi on ɗo ko fii fow, wonaa e fakkeere goɗɗo ɗe tugiije woni, wonaa e suntuure goɗɗo." La, kono goɗɗo soppi, goɗɗo waɗi golle e muɗum. Naam, ɗum ɗon yahugol tun yi'a, yi'ugol ngol tun, ɗum ɗon tun gaynata. Wi'ɗen hay ƴettugol lincun taara ɗon, ma ɓahugol ɗon e ko soppirtee kon, conkita on ma ɗuma, ɗum ɗon tun gaynata. Wa yadkhulu fihi as-sabqu ila al-masajid. O wi'i no naata e nder ngol attagol ɗo, attagol ka juulirde. Attiɗo ka juulirde jooɗi e place, ko on ɗon ɓuri handude on place ɗon haa ñande o immi. Awil julusu fil aswaqi, ma jooɗagol ka marchéji, placeji ɗin ka marchéji. Jooni, ko marché keso uddita. Ko mo ɓeyo addu taabun. Sa addi taabu ma kun a joɗɗini ɗo, haray tawi hari goɗɗo joɗɗinali ɗon taabu, goɗɗo ala haqqe argo wina pottin taabu ma kun mi joɗɗina taabu ma. Sa ari a waɗi ɗon angaru, goɗɗo ala haqqe wiigol ko pottingol angaru ma ɗum, kañum waɗa ɗon angaru, ma waɗa ɗon boutique, ma waɗa magasin. Bi maana ko nokkeeli kafaari ɗin, tawata fof no fota e majji. Attiiɗo arde on ko kanko jeyi. So wi jooni laamu ngun, ɓe waɗi ɗo nokkuure, ɓe lotisi, ɓe yiɗi ɗo ko marché. Ɓe lotisi, ɓe waɗi, ɓe eɓɓi, awa, beru butikaaji, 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 magasinji, magasinji, magasinji. Ɓe inni awa, mo ɓe yahu ƴetta. Saban no annda, ɓe okkata haray on tigi ko imma o baaya, ma o yoɓa location lewru be lewru, ma hitaande be hitaande. Jooni noon, si a ari, a tanike ɗon nokkuure, a wi, "Jooni min mi ƴettii ɗo." Goɗɗo goo alaa haqqe wiigol, "Non, no potto ɗo min ko min ƴettata ɗo." Ɓay to ko an atti, e fof no fota. Haray attiiɗo on ko kanko jogi haqqe e muuɗum. Awil buyutil musabbalati, ma ɗum cuuɗi waɗaade fi sabilillahi. Si tawi jooni goɗɗo patronjo ɗo, o darni ɗo étage mo wi'en 15 dal, yelo ɗen ko towi. O inna o 15 dal ɗo, oɗo 15 dal e appartement ji 150 no ton. Ɗum ɗo ko fii karamokooɓe ɓe. Waɗa mise moƴƴe ɗen, waɗana karamokooɓe ɓen ka docteur. Naam, o inna jooni hino ɗo e 150 appartement. Ɗum ɗo ko fii karamokooɓe, kono noon ko jogiiɓe doctorat ɓen tun dey. Si mi dogoyi ɗon jooni, mi ari mi ƴetti appartement. Haray docteur Aboubacry ɗo alaa haqqe wiigol, "Non, non, jooni ƴiwe o appartement ɗo, min ko min hendoto ɗo." Ko min atti. En fof eɗen fota. Allah waɗi min mi attike. Haray ko min jeyi. Ko ɗum albuyutu musabbala. Ida lam tatawaqqaf ala nadirin yugarriru fiha. Si tawi hoɗugol e nokkuuli ɗin, e ɗin nokkuuli waɗaade fi sabilillahi, darnaaka e ndaaroowo on, hara ko kanko ñinnata. Si tawi noon on ɗon darnuɗo on étage mo 15 dal, himo halfini goɗɗo, o inni, "He, haray kala hoɗoowo ɗo, taho ko bee tawa himo jogii sonnaajo, mo jogii ɓiɓɓe ɗiɗo," e misal. Ko no yiiruɗaa o kadi jooni, miɗo halfin maa mo, no tawruɗaa o, no gasa waɗir non. Si on ɗon no waawi pottinoyde goɗɗo attiiɗo, adda goɗɗo goo selon condition ji waɗaaɗi ɗi. Si ko ɗon haray wiyataake jooni ɓay ko min atti, non, non, min ko min atti. A way ko an atti, kono he, min ko min halfina ɗo goy. Jooni miɗo waawma, jooni a yahay septième étage. Ɗo ko mawɓe ɓen, ɓay ɓee ɗo docteur Maduri en ɓe ko mawɓe. Ɓe ƴawa cippoɗo no metti fi kamɓe ɓe woni e ley ga, ka rez-de-chaussée. Ɗon haray a waawata wiide, "Non, ko min atti ɗo, ɗo haray gasi." La, ɗo nadirun huwa alladhi yuqarrir. Ko kanko ñinnata, kanko desidata, kanko confirmata ko oɗo wonata ɗo, ko oɗo wonata ɗo. Kono si naa ɗum, ko fow kafi kon jeyi, fow no fota e muɗum. Attiiɗo henndaade on, ko kanko jogii droit wonugol ɗon. Ɗum ɗo, piiji ɗi fof majji, ko wano noon jooni, ka sera laawi. Si tawi jooni laamu ngun newni, awa yo kantin hoy waɗe ka sera laawol. Attiiɗo waɗde kantin mum wo, na yo goɗɗo pottimo ɗo. Kono noon si laamu ngun inni jooni waɗi ka darete, ka sera laawol, ka otooje ɗen daro. Woni koko yoɓinte, woni koko yoɓintaake. Attiiɗo addude darna oto mum o wo, goɗɗo alaa haqqe wiigol anga pottina oto ma, min mi darna oto am. En fof ko en citoyen ɓe. En fof ɗen fota e nokkuure nden. Yo wii mo ɗon, "Ah, ko fii on ɗum pottinirtaami ɗo?" A immoto ɗo tun. E ko min attiiɗo, Nelaaɗo no maaki, "Man sabaqa ila ma lam yusbaq ilayhi fa huwa ahaqqu bihi." Mo adike e huunde, tawata goɗɗo attaaki mo e mayre, haray ko kanko ɓuri hanndude e mayre. Idan ɗum ɗo tahaddas wala haraja. Yewtu ɗo no faaliraɗaa o, no yaaji haa piiji kafeteeɗi, ma piiji ɗi tawata, tawa gooto jeya. Aari a tawi gooto jeya, ƴettu. Si goɗɗo aro inni ko no inna, ɗum ɗo hay gooto jeyaa koy. Si tawi tabiti wonde hay gooto jeyaa, ko ni Allah tagiri, haray goɗɗo alaa wiigol o, an a ƴettata ɗum ɗo, ko min ƴettata ɗum ɗo. Ɗum ɗo e yewti wonde piiji wonɗi ka burure ɗin, hiɗi ɗuuɗi. Dinɗe e leɗɗe e piiji, haray ɗum ɗo no naati nder ɗo, haray hannde darɗe mon ɗo, inchallah, ngal ɗo damal no jogii nafoore moƴƴi. Karamokooɓe ɓen no ƴetti ɗo piiji bus ko tawata yimɓe ɓen fof no fota e muɗum, attiiɗo hewtude on wurnita, haray ko kanko jeyi. Ɗum ɗo no naatori nder ɗo si jawle iriiɗe ɗen, ma iraaɗe. Jooni ko wiyetee rikaz. Rikaz ko jawdi ndi goɗɗo jeynoo. O ira ndi, kanko o maaya. Tawa hay gooto anndaa hannde kadi fii mayri. Ndi wona ton. Si goɗɗo aroy noon o asii ɗon tun, o ƴawlondiroy e muɗum. Jooni hari no marirtee no ɓayri banque ji alaa, coffre-fort ji alaa. Jooni noon mo heɓii keye wano kaŋŋe, ma kaalisi tafeteeɗo on, ko honno o mariraynoo ɗum? Ko heewi kon ɓe waɗayno e honno wiyetee paltuhun jawdi, ɓe no honno wiyetee janɗe. Paltuhun yani ko boîte ma keesuhun. Keesuhun janɗe, ɓe ƴetta ɓe tumba ton, ɓe soka, ma ɓe haɓɓa haa yoora key. Ɓe yaha ɓe asoya nokku goo, wano e ley mangohi ma e ley, ɓe waɗa ɗon maande, ma e ley takkaaji njani, ɓe asa ɗon haa lugga, ɓe ira nder ton. Ɓe nodda noon wano ɓiɓɓe maɓɓe ngin naawa, keyeeji kon mari kon fof no ley ɗo nani, nder ɗo. Wolan goɗɗo de, a yetti sojo anndu fii mum de yandi. Awa, jooni no gasa ɓen hollaaɓe seedina ɓen atto mayde. Ma to jooni mawɗo on o maaya, fayɓe ɓen ɓe ronka irtude ɗum ɗon haa kamɓe kadi ɓe maaya. Ɗum wona ɗon, wonoya ɗon wona tawa goɗɗo o annda hannde kadi ɗum ka woni. Goɗɗo noon aroya asugol ɗon tun o asa, tun o ƴawrondira e